nda taali fulɓe e bote maaji ɗiɗotta e ga amo sonde o windi deftere taali o yettama. nda taali fulɓe e bote maaji ɗiɗotta e ga amo sonde o windi deftere taali o yettama. heɗitotoɓe am tedduɓe barka men e wakkatire nde on jarama on juurama on compama on yettama sanne. deftere taali fulɓe e bote maji jawmire sukkili nde faago baba meɗen mo Allah ɓangi daraja mum laamiɗo Adamawa alhaji Dr. Aliyu Mustapha CBE CFR LLD Allah yaafumo Allah hinnumo. taalol tataɓon nder deftere taali e bote maji kangol woni taalol soobiraɓe ɗiɗo. taalel taalel jannata ɓooyel taalel minanayi ko on wi jannata ɓooyel. taalol soobiraɓe ɗiɗo. woodi sukaaɓe feere ɓe soobiraɓe dande be hoore jemma be nange ɓe cendirta haa ɓe njahata pat ɓe njaadan sey gooto heɓi debbo gooto heɓay sey keɓɗo go wi kañum ɓangata sey to soobaajo maako bo heɓi. nyande goo ɓe ɗo dilla sey ɓe ngi ɓiɗɗo debbo boɗɗo haa nder kombowal haa maayo. ɓingel ngel ko ngel jooɗi ngel meeɗay wurtugo sey nyande nden nde o laari ngel ni sey ngel wooɗi mo sey o itti halagaare maako o fiɗani ngel haa nder kombowal sey ngel laari mo nde o wooɗi ngel ni kangel bo sey ngel ɓamti alluwa ngel holli mo dow baaba maagel on woni janginowo qur'ana. sey soobiraaɓe goo dilli ngaɗi ka ɗaɓɓutuggo saare baaba ɓiɗɗo debbo kam haa ɓe keɓtinde. saare nden ɗo heewi fukaraaɓe be maccuɓe ɓe dari haa yonde ɓe ɗo ƴama habaru maako sey o nani ɓe ɗo haa yonde o ummi haa o wurto ɓe mbi o loro o wi ɓe acca mo haa o wari saalugo yimɓe pat ɓe kabda lornugo mo o wi'a ɓe acca mo o wurto o meeɗi wiigo ɓe o wurtoto nasina hande sey ɓe acca mo o saalo haa o wurti o tawi sugago be soobaajo mum haa yonde o tokki ɓe tan ɓe dilli ɓe ɗon dilla sey ɓe njooɗi les lekki ni haa ɓe ciwto sey goɗɗo feere wari tawi ɓe ton. nde goɗɗo goo yi ɓiɗɗo debbo on wooɗi sey o ɓamti juuɗe maako o takki haa ɓernde ɓiɗɗo debbo goo sey o majjiti be maako. sa'i gorko on waɗi ni sey o faɗɗa baaba ɓingel be daada ɓingel bo mboyi haa gite mbumi ngam kangel tan ɓe mari. nden suka gooto on rondi soobaajo mum hoori yahi wallini mo sey nangi laawol dilli ɗo ɗaɓɓita debbo go o ɗon wanta ɗaɓɓita debbo ka haa nyande goo fajiri o fotti be ɓikkon peeton ni njahi walde ɗo koota ko ngele ɗo jogi kosam sey o waɗi ka ƴamugo kon ko ngele o ƴama ɗum ɗo kosam moye a jogi ɗo sey ɓingel goo yecca mo haa o ƴami gongel feere sey ngel wiimo ɗo kosam debbo baka amin ko o ɓangi debbo on o waddima debbo on nyamata kosam maako ɗam ma to min koori ɗam o dolla ɗam sey to min dokki ɗam sey o itti halagaare maako o sakkini nder kosam ɗam o wi hande to on kootini acce mo o dolla kosam maako ko o wi on dolla ta dolle acce mo o dolla ɗam. nde ɓe koori kosam ɓe cali dollugo ɗam jo'ina haa juuram o ƴooni ɓikkoy ngara dolla ɗam kon cali sey o ummi o siiwi kosam haa o dolla o tawi halagaare nder maajum sey o wi hande o yahan maayo. ɓe mbi'i to nden kam maccuɗo ɗofta mo ɓe ngoodi bo maccuɗo bumɗo o wi hanko kam sey maccuɗo bumɗo man ɗoftata mo. maccuɗo bumɗo goo ɗofti mo nde ɓe jotti maayo o wi maccuɗo jooɗa reena mo haa o wara sey o ɗowti maayo tan o yahi o tawi soobaajo gorko maako goo sey hoosi mo ɓe ɗon dilla. nde ɓe jotti saare sey o wi soobaajo maako nda debbo ma sey gorko maako goo waɗi sey o yamɗiti o ummi sey ɓe jooɗidi be debbo maako haa reedi
nde debbo reedi sey goriko hawti mo be puldebbo hoori mo bofle nde o yottini mo haa saare baaba maako o silmini o wi o yiɗi yuugo modibbo nde ɓe gecci mo o wi ɓe acca mo o yotta nde o nasti o wi mo nda ɓingel ma mi wartiri ngel dañugo sey o waɗi sey o wumti nden daada magel ma waɗi sey kañum ma wumti takala mules Taali fulɓe e bote maaji ɗiɗo to egga e mo sonde o windi deftere Taali o yettama. Taalol ngol ɗo jangina gikkuji boɗɗi ɗi enɗam e jogugo amana taweteɗi hakkunde soobiraɓe. Taalol ngol ɗo jangina dow be no jamanuru ndu wonniri ni fuu woodi yimɓe jogotoɓe amana. Ngol ɗo holla en bo no hani ko moye fu jogora sobajo mum. En paaman bo dow soobirawu kam ɗum mahi dow enɗam amana yiɗanego mum ko yiɗin hoore mum. Nden bo ngol ɗo andina en dow kondey debbo marɗo needi kanduɗo te'ego kam tawatake ɗo wanca mere ha dow laabi. Nden bo en paaman dow kondey ndiyam kam hakoli tammorte ton bo ɗam tawete. En gi ɓingel ngel no mardineedi be sorare ngam ngel wurti saare modibbo. Nonnon bo ngol ɗo jangina en dow konde tefowo kam ɗo wondi be keɓal. En anda bo suno kam ɗum nyawu ngam man en luncita sunugo yimɓe. To a suni goɗɗo habdu a tokkinamo sewo ɓaawo suno ngon ngam sewo nyawdan suno. Heɗitotoɓe ɗo on latti ragare taalol ngol sei to en fotti ha taalol gongol. Min woni mo moɗon Daada Islaha. Miɗo yelana on kayruji ɗuɗɗi. nda Taali fulɓe e bote maaji ɗi dotta e ga amo sonde o windi deftere Taali o yettama. Taali fulɓe e bote maaji ɗi dotta e ga e mo sonde o windi deftere Taali o yettama.